Kasana ni kabune sa yetu ari wana. Na baba, sa na baba da anda yetu. Kan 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 kan. Oi tim bim sa siga ak siga. Wallahi amma mudum. Wallahi ko ma ko wontani to to taw. O yetu yal bamba mi o min de mari o min bismillah. Wanta min pa. Mana musibe bandirabe hettibe kadi e min nyaago on yafir tan no min birno ni gani. Joni yewtere nde fuɗɗitimo normal musidɗo meɗen Alla Ndiaye nanɗo kañum ma jokku golle ɗe haade meɗen yiiloyade musidɗo min Lamine Diallo gonɗo ɗo en e Belgique en mbimi Bam Guelaji binama Ndiaye to Bruxelles en ti musidɗoɗen Boubacar ceerno Yaya Alpha Allah jarama a jama sohna Aissa Niang so tawi aɗa heeɗi en eɗen eto yeru jarri baade mbele yimɓeɓe foof ina nanda en beele ede keɓɓaen sarmadmodiraɓe asina Ndiaye Allah jaralako en beltinimama ene mbaɗɗe kadi yimɓeɓe foof wonɗoɓe e anduwalngal ɓe no no ee jaari ni wona sagoji tan noko sago men tan taw on foof gardam lawol fedde makko foof